الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe heɗotoɓe radio Toledo Bango e onon ɓe ɗiɗo groupe aji WhatsApp groupe aji nafoore mere on calminama on juurama on ɓantama on jamanama ko almudo on Ousmane Jammalik Ba wona ka wona Diallo wona kan ene hoori oɗo ñalawma ene waɗi hen content ene welti hen saabu korɗo ene fodana baraji mawɗi ɗi ganduɗa wa liggana ɗum hoore mum ko kadoji Allah mawɗi ɗi tan Allah rokki en ɗum leñol al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ceerno Ousmane sellide dande e welnudande haɗa ɓe mbiɗa tampi hande ko jeenayi hande no foti bijiri hande no foti walla ko jeeɗiɗi bandiraɓe sehilaɓe enam o arti kanko jetteteɗo ba o omo yewteno on yewtere Qur'an siratal Mustafa duwaw kala ko ganduɗa ene weltini julɗo bandiraɓe sehilaɓe yo Allah weltinen aduna e lakara yimɓe fof ko pertuɓe ha heddi gonɗinɓe ɓe golli moƴƴere goto ma fof wasi goɗɗo o e hulde Allah e nam woni aya battiniɗo jippade Qur'an Karim ko kule ñalawma o kule Allah واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون هذا المصطفى صلى الله عليه وسلم رتادي الله ودو اي جيب واتني جيبade bandiraɓe sehilaɓe enam o yiɗo mbawɗa won fo yahul Allah o saadi bakkar reftinen moƴƴere mumta ɗum jikkuma yo moƴƴu bandiraɓe sehilaɓe koye korko wona ngara coccen jikkuji ɗi haɗi uura kalisma a wawa feccido yimɓe fof barme o wawa hejje wuuro fof tufamɗam mburo o fof a wata kodi wuuro fof kono mosana oɗo jafoɗa oɗo jurmoɗa oɗo ayaya ɗum ɗo ene heeƴe yimɓe fof bandiraɓe sehilaɓe enam bismillahi rrahmani rrahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu ssalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bis sabri la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah Allah watiri jamanu walla takkosan ko wela fo o watira jomiraɗo subhanahu wa ta'ala an batirtan ko Allah sa watiri ceerno ma bokki mon bey mon paɗe mon neɗɗo ko towi fo sa watiri nelaɗo a shirkini walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun Allah limi sappo e jeetati annabi o soɓe shirkini koɓe gollo boni enam la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al-khasirin o ko holon al-Mustafa so shirkini ko gollo fo boni bandiraɓe sehilam hono watir sona Allah sa yani hono ya kari wi ya Allah ya Rahman ya Rahim kari mayi ko mayo kullu man alayha fan mayɗo woja ko horum bandiraɓe sehilam hay gurɗo foto woƴere ko horum bandiraɓe sehilam ceerno en hoɗo jettinen en jettima wala tubadhir tabdhira enam وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا وقل لهم قولا ميسورا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كيسون قال o wi bandeni yaro ko be jogi o do miskino o do tajido hoto bonnu kalisma hoto bonne deftumo hoto bonne yolele hoto wadum enveloppe baji on jinden les années 60 70 rokkodo enveloppe baji e non torodo o ari non o mo nyaajo non o do enveloppe kam antediraru ngoldo lebol ngoldo hoddu e de do gamri e ndido nyaanyori ko an wadana dum to be ngoni be maayi jom nyaanyoru maayi yimbe fo maayi la ilaha illallah galleji mboni sukaɓe mboni hol sababu sabu hulani Allah garanti ko hulde Allah e nam wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khafu alayhim falyattaqullah walyaqulu qawlan sadida
دنا هدسو ما تشغل ما يدك هولد ما الله واما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينه وكان ابوهما صالحا دum do woni société holdo wete wona société ko sécurité sociale كلا الله بلا حسن في حج يا يوب كل الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى أنتم حكي الله يوتقون يا أولي الألباب سجل حكي له الله كلهم رينا هدي ما شغل ما إذن جندي قليج إذن جندي يمب بام ماي ابن تشكي ابن دوكي ابن كولتيني ابن تشفري جل بام ماي بن درا سلا إن كندا دوكوب إن كندا بالوم أنكو سكرتي كو بام بليجنون هو كودي جرنو ومهلنا جوميراد سبحانه وتعالى فضله لدى أبندرا بسيلا إنام وانا يولي لن بدن تنبنين أنفلوين ما نرى فيلن ما بيتشا چاكا نجرد أكل بندرا بسيلا بيان أنو بنا بجودي كو بندرا بسيداني إنام عمر بي هند نرى من غنو كاليس كنو ليه جول بن روكي أنا فلي ويهند أبو بكر درتاكا أبو بكر هنو درتاكا يا أبو بكر نيانا فورن كان دوال الله كان قدرت نرى هل فين له ene hoori abubakar min ya rasulullah hol calminɗo ñawɗo abubakar min ya rasulullah o hol cakkiɗo o yimmin o hol kala ko haala abubakar min nelaɗo ɗiɗo ndendata e neɗɗo wona neɗɗo jeygol abadan abubakar ko premier nde waɗa amirul muminin khalifati al mustafa sallallahu wala khalifata al mustafa sallallahu o fini o ƴetti cumci makko omo yeeyi waɗa beci ɓe mbiya yi khalifa to paɗa o mbeɗa yeeyi mbeɗa liggo ɓe mbi ala jooɗo min dokkuma salaire o wertani juuɗe makko omo ñaago almudo watti ñaagade bambaɗo ñaago cumbalɗo ñaago baylo ñaago jaafoɗen toroɗo ñaago il faut ñaago leñol fof ko ñaagotoon en mborama en jogatan dadde liƴƴi leñol ma liggo daro feƴƴa no tandira maji ɓe mbaɗi gese ɓe mbaɗi sakile ɓe mbaɗi weñade ɓe mbaɗi jambere ɓe mbaɗi dengere ɓe mbaɗi taade ɓe mbaɗi hunde fof ɓe jangi Qur'an ɗum won nden gardeɗen leƴƴi kono enen fof en batti ñagade en piiboyi nelaɗo junggo dow ɓuuri junggo less fuɗɗoro ɓe kalfuɗaɓe ɓe paye Belgique ɓe paye France ene ƴetta asakal bandiraɓe Belgique France keɗe mi haala ɗon asakal korka wona almudo rokkere ɗum wona ceerno rokkere ɗum rokkere ko miskin rokkere ɗum enam bawɗo yobde biya ha ara France tottoraki asakal korka ko ñamde yaltinte ko maaro yaltinte ko gawri yaltinte ko tamaro yaltinte Aboubacry wi hande Umar wi hande Aboubacry darta kam Aboubacry addi jawdi mum Umar addi feccere jawdi mum o ya Rasulullah ndiɗo jawdi mi waɗi ɗum fi sabilillah nelaɗimo ya Umar ko goppanɗa galle ma o ya Rasul feccere ɗum ɗo en nelaɗimo yo Allah waɗema barke e ko heddi ko yo Allah waɗen barke Aboubacry ari addi jawdi mum fo waɗe lawol Allah nelaɗimo ya Ababacry ko goppanɗa galle ma o wi Allah en nelaɗo mum la ilaha illallah o won siddiq nelaɗo wi galle fof damal fof ne udde ha heddi damal Ababacry awla Abibacry siddiq ko mudaf ilayhi enam tokaram Ousmane so sakkade haalama ɗon ko top tokaram moƴƴi o kare siré ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون نيت وردende نلاني وردende ودي اديبه be habbe on ji habbe be taggi andam be wana sabu jumjulan o takkude o haalta mi ko haalta mawni ko haalta dendi ko haalta kawmo kam fok sabu gesel sabu bel sabu bal wana sabu Allah wana sabu ujulaha wana sabu hajjan wana sabu wadan umra wana sabu horan dum meda rendi nan hay so yeri sangara hay tan en biata en kurtakum so mo nyoha en kurtakum so mo jetto en kurtakum so nyami jawdi men dange daro bandirabe sehilal enam ka wadan pitali ha warden umudo den beltoda e gurna ma sa wana borod yo Allah danu e warad nelaado yon Allahumma inni a'udhu min al-hammi wal hazri min al-ajzi wal kasal yo Allah dannam e wonde kuddureede e wonde borode e wonde gamlo nelaado yo Allah danu yo Allah danu den no bandirabe sehilal Umar wi mi wonta waddude Aboubacry dandu bandirabe sehilal abadan mi wonta mi waada dum Ousmane ibn Affan o ari o sakki ha heewi nelaɗi ma darra Ousmane ma amila batiliyam Ousmane kala ko waɗe bakkar ko hedde gurna makko lollotamo bandiraɓe sehilal saabu oɗo sadaka o waɗi enam ɓeɗo Allah manti ɗumen enam wasabiquna al awwaluna min al muhajirina wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم بيدو الله ويلام الله ويلام مين جنادو ما تشر ما المود ما الله ويلام بين الله وي نون دum ngare ngoyen ha ngoyen jijam bandiraɓe sehilaaɓe la ilaha illallah muhammadur rasulullah commerçant ji ngare Ousmane ɓe mbi Ousmane hokkere waɗi yeyi min ñamde o yino fof joɓoton ɓe mbi mbuuɗo fof min paɗama hen ha wona buuɗi sappo o yimi rokkama ko ɓuri ɗum waɗnama ɗum laabi sappo mbuuɗo fof buuɗi o yimi waɗnama ɗum won sappo ɓe mbi Ousmane ko minen goni commerçant ji Madina hay goto ala ɗum o yi ala mbaronanan ko Allah wi in tuqridullaha qardan hasanan yudaifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim wallahu shukran
o yimi rokkama Allah rokki kam ko ɓuri ɗum o yi wallahi nde ɗo ñamde fof mi sakkima ɗum miskinaɓe bandiraɓe sehilaɓe temedde jeeɗiɗi ngeloɓe e ko rimdi Ousmane sakki ɗum julɓe bandiraɓe sehilaɓe an joguiɗa ko ɗemgal ma aɗa ñama tibbili julde e ndaw ko seeri on ñammino julɓe an aɗa ñama julɓe bandiraɓe sehilaɓe wala yahtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumu hoto ñoho julɗo hoto fewjen julɗo hoto lorro julɗo sahabaɓe cuuɗi paɗe julɗo nelaɗo on kulɓinimo ɓe mbi komin gajoro ɓoy on kulɓinimo juuɗo fotani hay hulɓinede bandiraɓe sehilaɓe inam so arema ceerno son o ñaguimam a ara noon mbiyamo hikke soñi no waɗi wallahi ha mo wuuri ha samba yelam nelde so Allah min guittanma hen inam a ƴettotako mo wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura ɗisan o waali jamma ko tallade tallade jamma som fiɗi ɓiyaro samba kaari banda rokkami dépasse o arayma ndeysan nahrande so mbiya farmata ande oɗo tompuɗi ndeysan kaarimi tan wallahi i babagal dokkem eɗen jogui temedere dokkenmo capon joyyi o debbo ndeysan o ko debbo alijanna ndeysan o jakti oɗo Allah nannuma alijanna ndeysan on kakkiɗɗo julɗo Allah hakkiramo ñande yimɓe tampi nde on jaktuɗo julɗo ñande yimɓe tampi nde ñande ƴiƴam ñande yimɓe mbardi ɗe yimɓe fof daari hen kadi tampi ɓe mi jeeyato Adama yo tefanen Allah idi tagde ko Adama ɓe mbi Adama a wallata en Adama wi min mi wiyama horom ñammi baram lefol ñammi hen hande ko hoorema ngo ñaami mbiɗo Moussa wallumin yo Allah yomin guittuɗo ɗore ndeɗo warñede ciiɗo gulit yomin ummi ɗoɗon Moussa yummana mi fina ɗo boxe maayi jeeyeto Ibrahim Khalilur Rahman Ibrahima an giɗo Allah wallumin Ibrahima mi jeeya ɓe jeeyi to Isa ɓe mbi annabi Isa ruhullah an ka guttaɗo konngol gontoɗa ɓe tinno wallumin ɗumin ummi ɗo o yi ala mi jeeya ndeɗo darde hande jeeyeto Al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ɓe gari to makko o yiya tefane ɗa ñako saltuqa bi abi anta wa ummi sallallahu alayhi wa sallam ñanen o tefanima yawma yafiru lmaru min akhi wa ummi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imrin minhum yawma idin sha'nu yughni wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nadira wujuhu yawma idin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhu yawma idin alayha ghabara wala hawla wala quwwata illa billah yawma taswaddu wujuh wa tabyaddu wujuh ɗeɗo gueccene ɓawli ɗeɗo nendanmi ɓe ka andaɗa ɓe ka piye ɓooli ɓe ka keɓe deftum ñaame ɓe ka keɓe nane yummiraɗo dogga ceerno dogma almuda dogma bamma dogma seeri dogma ɓiɓɓe dogma yimɓe fof dogma dandata ma ko galle ma li kulli imrin yawma idin sha'nu yughni la ilaha illa allah muhammadu rasulullah al-mustafa sallallahu alaihi wasallam seydi wulde adam o rokke drapeau tefore o ya tefone ɗa kala mo rewane makko kala mo sukkani makko kala mo yiɗamo kala mo ñamtinanimo kala mo golani golle makko bandiraɓe serbe ñande hen tampo wala hawla wala quwwata illa billah bi abi anta ummi sallallahu alaihi wasallam ko dokkeɗa ko hay ko dañan ɗum wonta wat ha dargue bandiraɓe ser Allah mantimo wa innaka la ala khuluqin azim wa innaka la ala khuluqin azim kala mo rewanema kala mo yiɗama kala da'ira mo wona da'ira ma jomum so ƴetti lawol ko lawol iblis ardi ɗum iblis fanuma ko jeeyiɗo jeygol ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha iblis o yamituma gueɗe pankare e worɗene hoto sakko jawdi ma nden gorɗa nden mbasa e ɓiɓɓe ma ɗon les écoles et le tourisme fof o hadma ɗum hadma sakkade ha maya jawdi ndi rone kadi ɓe mbaɗa yo lelle ɓe mbaɗa mesuji ɓe mbaɗa télévision ɓe mbaɗa whatsapp ɓe mbaɗa galaxy jawdi ma ɓiɓɓe ma ɓe ganda faare ɓe gandi ko yo lelle mbaɗantani ɓe gandi frère Jacques ɓe mbawa hay duka duwanade ceerno Ousmane duwono babam holko duwoton babam mayi holko mbiyatmi mi waɗa ɓurala sappo e ko on haadi sellani bandiraɓe mi waɗa capannayyi fidaw ɗum noon sellani neraɗo ɓiɓɓe makko mayi sahabaɓe mayi o waɗani fidaw o waɗani silke o waɗani kamil la ilaha illallah muhammadou rasulullah kanko man ahdatha fi amrina hada ma laysa min fo rad kala kewni e diine amen ko jeyake ruttete koye jomum bandiraɓe seeɗan drapeau o hol jogui ɗum al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam eynam mbiye sallallahu alayhi wa sallam wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatan min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura so ɓe garema de tan omo ani omo jaaki jaktamo daña baraji aljanna ndeysan aljanna hoto yaw e moƴƴere hayso feccere tamorore nela salatu goto fof ma haalde Allah direct ala tarjuman ala traducteur fattaqu nar wala bi shiqqi tamara o yen kulde Allah hayso fecce tamrore komtina korɗo daña baraji al yatim debbo mayraɗo debbo kesniɗo feccere kas warga nanduma aljanna tamorore dende nanduma aljanna warɗen nde ko ñaw yo Allah danɗen e warɗen so Allah wunen ha janggo jokken yewtere korko bandiraɓe sehilaɓe subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin